Ndeke Mamadou Jalba Dori ko mum ɓaalayɗe nde kala. Ciranaandi leɗɗe mowi. Yo jam artu bannum. To senngo pinal nayortoɗen hannde e nder yewtere men Boowal Ganni, renndo pinal e neesu. To senngo pinal, naam e kala sahaa eɗen mbaɗa jubbannde e ko yowiti e naalankaagal, tawa ko ngaddiin keeriiɗo. Kono e dogere hannde nde, wonaa tan naalankaagal ngaddiin keeriiɗo, kono noon naatɗen ko e rogere naalankooɓe heeriiɓe. Hannde ngarɗen haalde ko gooto e naalankooɓe jogiiɗo ngaddiin mum keeriiɗo, kono kadi mo joom duƴƴal keeringal. Kono noon o dañii fartaŋŋe waawde egginde naalankaagal, waasde tan wonde naalanke galle men walla wuro men. Haa ni o diwti wonde naalanke tan to bannge diiwaan, kono noon o woni naalanke leydi walla hakkunde leyɗeele ɓuri teeŋtude Senegaal e Muritani. Yewtere nde mbaɗaten nde hannde toɗɗi ko nguurndam Aali Hammadi Aali. Holi gonnooɗo Aali Hammadi Aali? Holto jibinaa? Holto mawni? Holno naatiri e naalankaagal? Hol jimɗi makko e sifaaji mum e ngaddinaaji mum? Hol keeriindi makko to bannge naalankaagal e holno yaltiri naalankaagal ganniyankeewal o naati e beyti? Ko ɗum ɗo jogori wonde lowdi yewtere men hannde so welii Allah. Eɗen tuugni e deftere men wiyeteende Pinal Men, kono kadi eɗen tuugni e fannu goɗɗo o e yewtere nde o waddunoo e Alhaji Samba Sy to Radio Mauritanie. Yanga wayyo, maylo hari daande geelel, barcillo haani sañi, yontaaɓe laaɗe ndongo, hurgumo ɓerɗe yaaday, diraango monde daande. Aali Hammadi Aali ko gooto e naalankooɓe heeriiɓe to bannge ngaddiin e to bannge duƴƴal. Hay so tawii o siltiniri naalankaagal makko ko beyti e jaaroore Ceerno Saydu Nuuru Diini Taal, haɗataa e naange e hoore makko, mool makko ina bonno ɗoyli so o tunnganiino jamaanu. Ko kanko ni wii, "Ummiimi, piimi moolam, mbeddiimi miijo partout." Aali Hammadi Aali limti hoore mum e naalankooɓe nayo, ɓe hay gooto jannginaani ɗumen njimri. Nayo ɓe ñemtinaani hay gooto. E wiyde makko, ɓeen ko Bayal Samba Teen Gay, mbo ɓe mbiyatnoo Ngaari Law. Ɓeen ko Mamadou Banduru, on ko labbo jimoowo. Ɓeen ko Astel Gannge, debbo waɗɗiyanke walla harbiyanke, lollunooɗo e naalankaagal, ko kanko waɗi nayam. Hay so tawii ɓe pentii duƴƴe e ngaddinaaji keeriiɗi, ɓe ñemtinaani hay gooto. Haɗataa kam ɓe tawi naalankooɓe lowɓe maɓɓe yiɗde naalankaagal, ɓe nokki jaynge e duɗe mumen. E nder ɓeen ina jeyaa heen biyeteeɗo Bellel, ina jeyaa heen biyeteeɗo Dula, Alhajji Demba Sarel ko heen jeyaa, Alhajji Ibra Samba Yel ko heen jeyaa, Demba Amadou ko e ɓeen limtetee, Samba Koorka, Mudel Gay, Abdul Tekke, Ngula Njaay, Mamadou Baba Huray, haa Bayla Lem, ɓeeɗo fof ko e naalankooɓe huɓɓunooɓe duɗal Aali Hammadi Aalen nokke e mumen jaynge njokki. Ɓeeɗo fof ɓe limtunen lollini naalankaagal ɓuri teeŋtude e naalankaagal kuutortoongal mool. Mool ko fannu hoɗdu ndu ɓoggol gootol. Kala hoɗɓe ŋoral Daande Maayo Senegaal ɓuri teeŋtude e hindi subalɓe, alaa mo fijiraani ɗum hanki e hecci hanki. Kono ko ɓuri heewde e ɓee naalankooɓe ɓe kaalɗen ko hakkunde naalanke wuro mumen e naalanke diiwaan mumen. Etee ko ɓuri heewde e ɓe limtuɗen ɓe ko naatgol mumen e armée, woni engagement militaire, bonni naalankaagal mumen, haɗi ɗumen wonde naalankooɓe aduna. Ko nayo e maɓɓe tan ngoni ɓe ƴettaaka e armée, ɓeen ngoni Dula, Jammel, Demba Amadou e Amadou Ceenel. Sirkila e nder Ndakaaru, jolɓe saara yoonoore nden noon galle jombaar. Ñaanti min jon min jooɗi mi e taxi jadde million. Jeeɗi mi jeemi jombaar. Ali Hammadi Ali Sy jeyaa ko wuro ina wiyee Saare Sukki. Saare Sukki ko hettere e nder Laaw no Fuuta feccorinoo hanki, hannde tawetee koye nder falnde Podor. O jibinaa ko hedde hitaande 1918. Ko kanko wii noon, kono kadi won wiiɓe o yii aduna gila hitaande 1914. Kanko Aali Hammadi Aali, to bannge bammakko, eɗen mbaawi wiide mo Aali Hammadi Aali Siidi Bookara Wahaabu Buubu Hammadi Muuse. Kono to bannge neene makko, on wiyetee ko Takko Ɓooye Amadou, walla mbiyaa ɗum Kajjata Hammadi Samba, joom Jaalal. Aali Hammadi Aali, o dañi e nguurndam makko sukaaɓe jeenayo, tawa heen nayo ko kañum en ngoppi mo e aduna. Ko afo e galle ɓesnuɗo sukaaɓe jeegomo, njoyo worɓe e gooto debbo mo ɓe korsini, on woni Cillo mo seeraani yimde e nder jimɗi makko. Ko adii nde omo yimo, kanko Aali Hammadi Aali, o sippiraama. Kono kadi o woni demoowo, kono kadi o woni gawoowo. Gaagaa ɗum, Aali Hammadi Aali woni kadi tuufotooɗo colli, ina yeeyoya e ɗum ko ɓe mbiyatnoo meccal bippo meerno, ko fannu tuufogol colli wonno. Ɗalle makko kanko Aali Hammadi Aali, nawi mo Ndar, nawi mo Tamba, nawi mo Guinée Bissau, nawi mo Ndakaaru, haa e nder leydi Mauritanie. O hawri e lajal ko ñande 31 lewru octobre 2003, ina hawri e lewru koorko, o wirnaa ko to Genaale Pikine ñande 1 lewru novembre 2003. Aali Hammadi Aali fuɗɗi yimde ko 1934. E on sahaa, omo yaranno e duuɓi 20, walla kam sarɗo ɗoon. Eɗen mbaawi wiyde Aali Hammadi Aali adii yimande ko hoore mum, tawde kay o adii yimde ko puccu makko. Ngun puccu o innirnoo ɗum ko debbo rewo. Puccu ngu majjiriimo ko juuti, omo ronki ɗum yiyde. E kanko Aali Hammadi Aali no o haaldi, ngu heewnoo jibinoyde ko to wiyetee Foonde Wuna, ɗum ko rewo maayo Senegaal. Nden puccu ngu yonti jibinde e sahaa ndunngu, ngo fiye ndiyam ngam yahde nokku maggu jibinirɗo. Ko nde laakta, o yehi addoyde puccu ngu, o yii puccu ngu, o weltii. O waɗɗii omo dogna, omo yima puccu ngu. Ina gasa tawa ko puccu ngu yahde ɗum e kala sahaa jibinoyde to bannge rewo maayo, addani mo innirde ngu debbo rewo. O yimi puccu ngu hono debbo rewo. O wi debbo rewo, debbo rewo ko min tan e ma, e rewo Samba e woodi booye. Debbo rewo, hol fof ko nawma tulde cila, holko nawma muɗo murtooɗe tiimti e gawduule? Debbo rewo, aan tan e Aali e nder rewo Samba e woodi booye. Aali Hammadi Aali ko harbiyanke, yidde makko e puccu noon kadi ko tawɗo ɗum. Sabu o tawi ko jinnaaɗo makko gorko, hono Hammadi Aali, ina woni gondiiɗo e Ibra Abdul, seerni ɗumen tan ko maayde. Nde ɗum yawti, caggal debbo rewo, o yimi jimol gonngol, o wi ɗum Jura Jura. Jura Jura, mbabba dogge laawol jeeri. Hol mbo yii ɓooyi tokoro ɓooyi? Jeddel miñam, Bayel Waali doggo laawol jeeri. Ngare nduusen banndo Demmbo Naasinel Koddo Kummbo. Aali reenoy galle Allah, saare wuro juulooɓe. Baaba reenoy galle Allah, saare wuro juulooɓe. Ngol ɗo jimol ko jimol galle, kono kadi ko ngol jimol enɗam. Kono kadi Aali Hammadi Aali e nder jimɗi mum ɓuri teŋtude e jaaraale, won ko wi yeeso. Ɓe ndonki laaɓeeɗo galle Camel, wala to ɗon nani jannge birooji cawle, 5000 dollars yadi, miɗo yontaani golle peewi, Sandaga, ko ba jam may gala. O wi ganndo jaraale Mamadou Jaalaale, Aali banndo Cillo Malel, jenngi leloyɗen, so jenngi jeeri, dooro jenngi wela. Hannde dey ngori joggo, omo feere, naange, ma mbuuɗu mum daroota. E wiide makko, ngol ɗo jimol, O yimi ɗum ko to wiyetee Takoyel e to Foonde Gannde, nokkuuji ɗe waɗatnoo jalte, omo waɗoyi toon kiirɗe. Kono Aali Hammadi Aali, Allah rokki ɗum hakkille, waawde mahde jimol mum taw koye firo hippiingo. Ngol ɗo jimol garoowol won ko hollata en heen. O wii, Jibi wayno jenngi dooro, min so mi ummiima. Ko maayi e radda fof ko jaawngal roondi. So koyngal taƴaama, njaɓɓe jaawle ngarii. So gaynde laawiima, laawol ɗaccee. So lelli perii, tottee baañoowo. Ngirje ñaawde e jaañe, seelo seedooɓe. Fowru sumbii, sajii, wii mbabba, hoto diwam daande. Donndu fii mbaggu, lamba yaawat tasde. Gundu sumbii, sajii, girbii hoowoyre. Tenke mbii nannge mawɗo laawotaako. Ñuuñu wii ɗalee laaɓa, nganndee ɗum ɗo jilli yawaare. Hannde gaɗa laamɗo weeyataa leydi. Mbata wii ñuuñu, aan mallataa ko ñiiwo. Doombi njaabii ndi banu girji laawi, korndolli mbii karte kaje koy. Ayi haamam noon, Ceerno, jimɗi ko hay huunde. Sinno wonaano jimɗi ko hay huunde, mami diw Alfa, mi noddire Tafsiru Badu Cillo, cewɗo baamum Kumbo e Mburel, sabu seernaaɓe njanngat piya, damuɗi hajju ŋaaɓo, ɓe ñaagoo burdi, waala e tellaade. Min so mi ɗaaniima, mbahirteemi ko jimɗi, so geelel ɗaaniima, jimɗi mbaala e mum tellaade. Ummo fiya moolo, ngiton mbaala ɗaanaaki, roondo tandalde coppi, sooro e leydi. Ay haamam Ceerno, ay haamam Ceerno, jimɗi ko hay huunde, kono fala noon ina faaboo, hollalde ina hollira, foonde fooɗat, wallere wallini e Allah. Ɗum ɗo ko fannu e maale jimɗi kippiiɗi ɗe Aali Hammadi Aali lelni e ngaddiin baawɗo jogaade firooji goɗɗi. Aali Hammadi Aali holliti ɗum ɗo wonaa huunde hocinaande, kono noon wonaa jenni, wonaa malli. O holliti o yimanta ko yimɓe, wonaa ladde o yimanta. Ete e nder jimɗi makko, wuro fof o fentat jimol mum ko nde o jooɗi e hiirde mum, ko kanko wiiri hono noon. Aali Hammadi Aali yimi Ballo Leeli. O yimi Ballo Leeli, ɗo wi yawoy leeli ngara debbo rewo. Ngarmi mbeɗa namdo paas. Mi laaɓaama yawri yolnde ko oto. Hakkunde Loodo e Podor joldate ko 13 mbuuɗu. Dukkure wi namdataako mawnum cillo. Kacitiimi jolmi e Podor. Duubal duppi duñi. Dukkure laawi njaami Saint-Louis 10 heures et demi. Njippiimi e pom mawɗo. Mbirtiimi Janngu Ba. Tiiniimi Sindoori. Cooyniimi Balanso Daande Maayo. Nanmi korneel oto e duƴƴaali Galay Seer. Hiiri jamma leeri wayno ñalawma. Ɓe kollimi kaawisaaji cinéma takko Paris. Kulee Allah kulon laamu tuubakooɓe. Tagɓe matériel mbaɗi samfiiluuji. Mbaɗoy bomborde e Kano, kuldumi tuubakooɓe ko ɓe yamiraaɓe. Sabu ko ɓe ummini fof ko Allah lonngini ɓe ɗum, ko ɓe rokkaaɓe e aduna. Ɓe tagi téléphone, ɓe mbaɗi télégramme, ɓe mbaɗi laaɗe diwooje ene mbeeya no ciili, kono ko ɓe funtoraaɓe meere. So Madiw feeñii janngo, lomtoto conndi e kuri, samfiil yahata Paris. Baaɗe njool maaji e boli Farayse e Almaañ, ndiyam waala fenndo, sokaanga ina ŋuura. So tawii a yuurnitiima fannu ngaddiin jimɗi ɗi, ma taw joomum ina jogii lelngo, kono kadi ina jogii yiyannde e aduna. Hay nokku ɗo o yahaani, joomum ina faama walla ina jogoo fannu no geɗe potata leldaade toon to bannge cañu nguurndam. Jolɓe jaarore mo joomi jaarotoroɗo. Ali. Kumalla fewni yore. Bisimillahi ko innde Allah. Aramani ko innde Allah. Arahimi ko innde Allah. Alhamdulillahi ko innde Allah. Rabbil alamina, amin. Hammadi Ali fecci naalankaagal e pecce ɗiɗi. O wi heen feccere Bayal Samba Teen Gay lollirnooɗo Ngaari Laaw yaadi heen. O wi, anndi ko sarle e simis, e karawaas e junngo ñaamo, yiila bukkal laafa yaade e jappeeje, boombi caata mo kelle. O wi, feccere fof tinndi heddiinde nde, ko Aali Hammadi Aali Sih yaadi heen. Amata, waɗata peɗeeli, liiƴata ko ina muusna daande, kono so ɓe toƴƴii daande, cukalon e mawkon fof ngarat. Malaykaaji nawa dow, iskale malaaɓe, kono wonande fedde Sayku Tijjaani, joomiraaɗo Jibril, faade Rasuulillaahi, yoro. Ali Hammadi Ali yimi kadi julam ceɗɗo ceeri. Nde ngol jimol yawti, o fawi heen njillu am leeli. Ɗoon o yimata ko wocci. O yimi Amadou Siley Mbooc, jamɗe mbaawa. O holliti ni ko kanko fuɗɗunoo jimol ngol hade Gellaay Ali Fall yimde ɗum walla jokkitde ɗum. Ali rutti kadi yimi kadi Galay Seer. Galay Seer e fannu no yimiri ni, ko ɗum leegal goodnongal sara jeere Sandaga e nder Ndakaaru. Galay Seer ko ni o yimiri ɗum. Ñande fof ko soos e noblet, biftek salaat e mayonnaise, kafe gulɗe ngonti daaña, sire oy geelel, mbimi namde keedi koyɗam, ta laali cukki noppam, cahe cumeene gasata, ɗum nani golle bombe. Ali Hammadi Ali yimata ko ko nani ko, ko yii ko, kono wonaa ko tini ko. Kono kadi, ko o haaliyanke payka, haa mbiyaa o yimataa o jaŋtoto. Mbela wonaa ko kanko wiyatnoo, so fijo welii yimɓe nootoo, so mbir yanii lamba teeri, so toɓo toɓii beeli keewat, muumanteeje Allah mbeytoo, njabbaandi mawna remtee, njaawaandi waawi paggiri, taalaali pooli nimi jaga, ili kulle laabi fof ooga, mbela laana yahana ruttoo. Ko maayo ko noon no haawnii, ko ngabu waɗaa chef de canton, maamaaji maayo laawi, daneeji keedi caggal, ɓeeci njuutna laacol, majjeeji keetti les mum. Bala wubbi ɓiɓɓe muuɗum, dogi wina ñaama dimmbere, koɗɗaali piiɗa lumbo, dimmeeji ngumboroo guri, taw paddi ɗi na ndooni. Cidi ŋooɓa muuɗo ceenal, duddu koɗo koɗo yahana seeno, ceeli ngubbo ngiccon, cubballa feewna saakit, duña laana jolna ɓinngel, taw debbo o no ɗaani, wara heewa jolna artira, fina dawna soora roo guri, waɗa liingo fof e njaru mum, sowo watta buuɗi kaalis, omo mofti o tijjiri min. Bano cillo Aali Geelel, wonaa funnaange naange, ko ɗiin laabi Sayku rewnoo. Ko boli Sayku Aali rewnoo, haa mbaalmi posto Ɓogge, miɗo waalde miijo paasam, nden cilal diye waɗani mi, manndaado posto yetti. Min ndawi tiiroyde limmi 5000, miijooji keewɗi njaltimi. Ndartiimi, nanmi muuma, ina ummii Podoor na waynina. Miskaaji bilwili ngulli, ellee ko bawɗi almari. Gay Mamadou miñam no laawi, ina darni e 45 vitesse, nduñmi junngo, Mamadou membi fereñ korni, oto yaari seesa min njoli. Oto yaari seesa min njoli, 6 heures poste Ɓogge, 7 heures poste Eeleega, cidal ndewndi jaɓɓiimi, sara leece konti 5000, waɗi tufam ɗalni Magris, ellee ko juulde ñalda. Lahi ngombu e liiteruuji sirmi, e maarooji e gorooje, suukara telse baraade, tamorooje koye nebam sirmi, taalaali koye ƴonngo ngaari, ina itta ŋoŋɗi geelel. Jamma, min mbaaldi jonnde, moni kala humpaako golle boolooy, ɓii jaarga waawi bombude, cikkumi ko mi jippinaaɗo, tawmi ko jiideede yummo ina weli. So en mbattii jimɗi makko e lowe, ko e jimɗi cagataagal jeyaa. Caggal ɗuum, nde manngu naati, mbaadi jimɗi goɗɗi arani Aali. O watti yimde seeremɓe ɓe o wuurde sakket nguurndam makko ɓuri teeŋtude e Ceerno Seydou Nourou Tall. Ɗoon noon, hay so duƴƴal ngal waylaaki, loowdi jimɗi ɗi wayliima. O wi onon ñaagotooɓe tinnode propagande naati winndere. Fonndi yimɓe fof, wi dimo alaa gawlo woodaani, diimaajo hanki natti. Moni fof ko fowru banndum. Ndu ŋuuru, nduyo ina ɓarɓita, nduyo ina ñaama gaɗa nduyo. Heɓndu fof ne ñaama banndum. Aduna haasidaago yonti, dañɗo mbuuɗo, e dañɗo 100 mbuuɗo, e dañɗo coggu rappel, e dañɗo wutti ɓoorni, fof ko muuleene rokki ɗumen. O wi onon juulɓe njaafoɗee kam, won ko njimmi haaldude e mooɗon, so wonii goonga kaalon, so wonii ceemte njeddon. Miijo addanii kam, jiɗɗo jawdi sañjoto, yo feere wondu e njiilaw, yo muñal wondu e tampere, yo miijo wondu e anniya, softeende wonda e cellal, ɗomka e heege, yo ngondu e kolndam. Yo ƴoƴre moftu ganndal, yo needi wondu e terbuyo, hakkille reena teskuyo, teskaade addi maandaare, maandaare addi ganndal. Mbele hoore sella roondo, mo alaa ceerno ɗaayi, yo njuulo naamndo salliga, yo wirdu naamndo laaɓal, kala ko naamniɗaa Muhammadu, muuleene tellina e ma. So a finii, Allah hollete, Kala jiɗɗo ƴeeŋde ɓooro, kala dewɗo mbelndi yoolo, kala jiɗɗo galle yo muñ, waɗi ko radda fof na renndina, daña debbo adda ñammina, jibinande reene geñogol, yumma e baaba ndeeni cinkal, faayiida ko Allah rokkata. Wona daraja leydi fof nana, wona galle kaari nana ɗa, mo alaa galle ɗaayi, njiya gujjo sikka danndi, so dañi ullina e gaw, so rewi Allah jaɓata, yo mawɗo mofto cukalel. Cukalel ne muɓɓo gite mum, tesko ko mawɓe kaalata, sabu huunde fof ko meeɗi, ñalɗe Allah njiiloto, duniya ko daari wontata. O wi, onon juulɓe njaafoɗee kam, won ko njiɗmi haaldude e mon. Manngu ari, manngu ari, njuulu ɓenndi, aduna ruttitaade yonti. Koko ñaaginoomi yetti, ɗum ko ɓiyam, ɗum ko taanam, mi alaa remplace am. Ko e gooto njaakorinoomi, biyeteeɗo Samba Bokara, Reke Mamadou Aljuma, nder Samba Baaba Penda, Saydu Sukki Samba Hammadi. Jimnooɗo Rasuulillaahi, ko nelnoo e dokke muuɗum, wonaa defte muulaam, yamiraama juulɓe yo kaal, juulay Rasuulillaahi, baawɗo yimɓe. Ngol ɗo jimol ko kam taƴtini Aali Hammadi Aali, ummini ɗum e cagataagal, naanni ɗum e manngu. Caggal ɗum o yimi Ceerno Saydu Nuuru Taal. Kono ko jimol mbayniigu naalankaagal e mbayniigu aduna. Hade makko ruttaade e Ceerno Saydu Nuuru Taal, Allah rewni sabaabu o koye gooto e yimɓe ɓe o yahnoo innde ɓiyum. O yenni ɗum toon, ɓe njiitondiri caggal mum. On tawi ndeke on ko ɓii sehil makko. O hersi heen no feewi, o felliti woppude njimri nde o yimannoo ndi fof. Gila nde o yiyndiri e Ceerno Saydu Nuuru Taal, o ruttaaki e jimɗi gaadanteeji. O wonti ko mbeelu seernaaɓe haa nde o hawrata e lajal e 2003. E on sahaa, omo yaarannoo e duuɓi 91. E cinkal makko, e ko nate makko ndokki en, ko cinkal ceernaajo, mbaadi neɗɗo alliyanke. Hay Ceerno Saydu Nuuru Taal, nde o yimata ɗum, wonaa jimol pentongol e no wiiri, kono noon ko jimol gardungol e wahiyu walla e koyɗi jamma. Sabu o wi, koye koyɗi jamma ngaranimi, ummiimi piimi moolam, kala nanɗo moola haawe, taw ko majjinaaɗo anndaa. Moolo o ko moolaare Allah e juulde Rasuulullaahi e ɗariiqa Seyku Tijjaani e yamiroore Allah wino. Mbele jaara Saydu Nuuru, ndewen Saydu Nuuru ko koolaaɗo, ko koolaaɗo mo Allah hooli, ko mo Allah feewni yo rewe. Sabu 303 fannu nane hoore Saydu Nuuru suuɗi, weeti hawri koye Amiina, Aarabeeɓe mbinndi, ari ga ko 70, ko heddii ko makko tan woni. Bismillaahi ko innde Allah, Arrahmaani ko innde Allah, Rahiimi ko innde Allah, Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiina, Amiina. Ndewen Saydu Nuur ko koolaaɗo, ko mo Allah feewni yo rewe. Bahrul ilmi, maayo keewɗo ganndal, aalimu kulli fannin, ko mo Allah noddi nooti, waɗi wolde yimɓe fof njaɓi, funnaange Makka hirnaange, rewo worgo renndi, njuuli koori ñaagi jabbaaru, fooɗi renndini, ko o wirdunoo, ɓe ñaaginoo, ɓe tarbinoo, fof ɓe ndokkaama, renndi koye juuɗe Saydu waalata. Haa weeta fooɗa renndina, kala mankiraaɗo mankita, malaykaaji nana dow, Saydu woni yitere malaande, hono wonande ɓesngu Seyku Tijjaani, Joomiraaɗo nuli Jibriilu faade Rasuulullaahi, yo rokku Saydu yamira. Ɓe fof ɓe ndenndi jappeere, ɓe njuule Rasuulillaahi, e yamiroore Saydu Bun Nuur, ko mo Allah feewni yo rewe, so on kadi maa mi haalan, Mouhamadou Habibou ganndaɗo. Wadde en paami to bannge ngaddiine e to bannge lalngu, duƴƴal Aali Hammadi Aali ko keeringal. Kono kadi en paami neɗɗo o ko joom fimde, joom geɗal aduna. Waɗi nguurndam mum e sahaa cagataagal mum e cukaagu mum, siltiniri nguurndam mum, ruttaade e joomum, e dewal Allah, e tuubde kala ko heɓnoo ɗum e pergitte nguurndam. On Aali Hammadi Aali ko kam ngarnoɗen hannde meftude huunde e nguurndam mum e nder nde ɗo tonngoode Boowal Ganni, renndo pinal e neesu. Allah ya Saydu Nuur, onon juulɓe kettanee kam, oto njaɓee ko haala majjuɗo, jawɗon mi sabu mi janngaani, keɗoɗon mi haala haala noon, mboɗo yimana on ko njamiraami, koye koyɗi jamma ngaranimi, ummiimi peemi moolam, kala nanɗo moola haawe, annda ko woni e moolo, moolo ko moolaare Allah, e juulde Rasuulillaahi, e dariiga Seeku Tijjaani, yamiroore Allah wiino, mboɗo jaara Saydu Bun Nuur, sabu jaade Saydu Harmaani.